الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu aleykum, banndiraaɓe juulɓe. Hannde kadi oɗo ñalawma ko alarba e lewru mawluud, ene yaara hannde balɗe 17. Ene njooɗi ɗo e yeeso jinnaaɗo men Ceerno Ahmad Tidiane Alpha Ba, ɗo e leegal meɗen Kayhayɗi. Omo siftina kadi juulɓe kadi ko fodde kadi ko Allah waawni mo kadi hannde oɗo ñalawma. Ñalawma o noon ko alarba, lewru mawluud ene yaara hannde e balɗe 17. Lewru tuubaaku ndu noon yaara hannde balɗe 10. Ala, en ngonɗaa ko tuuba, haa ɗum maa tan, ya wooda ma. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam. Mi salminirmaama aan tan gooto ko calminɗaa ko, mi salminirmaama e denndaangal juulɗo mo wi ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Naam. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Naam. No mbiɗa ni tigi ko noon. Naam. Lewru meɗen yurmeende. Naam. Lewru meɗen moƴƴere. Naam. Lewru meɗen teddungal. Naam. Lewru meɗen ɓamtaare lislaam. Naam. Ɓeydaare lislaam. Naam. E puɗɗe puɗɗe. Naam. Lewru no jogoraani maayde. Naam. No jogoraani majjude. Naam. E Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Tedduɗo. Naam. Ɓamtiiɗo. Naam. Mo lesɗataa. Naam. Yanataa. Naam. Yulataa. Naam. Fofataa ko Nelaaɗo sallam. Naam. Mo Allah wi, "Wa rafa'na laka dhikrak." Naam. On hay gooto waali ɗum. Naam. Lewru ndu e hoore muɗum. Naam. Lewru ndu ndu majjaaka. Naam. Ndu majjataake. Naam. Kadi ndu maayataa. Naam. Ndu majjataake. Naam. Haa yawma diin. Naam. Allah tabaaraka wa taala tedduɗo o. Naam. No o mawniniri Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ni. Naam. Alaa fof e geɗe muɗum ko famɗini hay huunde, haa fote noon e jibineede muɗum e jamma feeñde muɗum. Naam. Wonaa jamma rewreede muɗum. Naam. Wonaa hokkeede ɗum nelal, alaa no o mawniniri jamma jibineede Annabi sallam ni. Naam. Tuggude nguurndam muɗum e ko wuuri aduna ko haa wuuri, haa rutti e makko. Naam. O mawninani Annabi sallam ko ɓuri ko o mawnini jamma o ko. Naam. Sono woodi kaale. Naam. Onon mbiyi jamma Laylatul Qadri. Naam. Jibineede mo nde. Naam. Feeñde mo on jamma nde. Naam. Laylatul Qadri to wonno. Naam. Wona naam? Naam. Mbi wona naam, to Laylatul Qadri wonno. Naam. So anndaa mbi rakaɗa. Naam. Laylatul Qadri. Naam. Soomi koye ɓural Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam. Laylatul Qadri soomi koye ɓuri Annabi sallallahu alaihi wasallam so anndaa. Naam. Caggal a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Naam. Inna anzalnahu, naam, fi laylatil qadri. Naam. Qur'anul Karim. Naam. Jippinaaɗo makko. Naam. Wa ma adraka. Naam. Ma laylatul qadri. Naam. Laylatul qadri o. Naam. Mo ndokkeɗaa aan Annabi sallam mo jeyɗaa o. Naam. Khayrun min alfi shahrin. Naam. Ɓuri 1000 lewru. Naam. Walla 1000 hitaande. Naam. Mo ngoɗanoɗaa walla mo ngoɗanoɗon. Naam. Aan jamma ma gooto ɓuri ɗum ɗo. Naam. Ko kanko rokka. Naam. Koye Qur'an Karim. Naam. So tawi noon alaa ko heddi. Naam. So a yehi tiptipuuji he, njahata koye dukooji e jamma e ñalawma. Naam. Ɓe mbiya ɓe mawluuda ko bidaa. Naam. Ɓe mbiya mawluuda ko haram. Ɓe mbiya al-ihtifal mawludi nabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Nde tawnoo kamɓe fof ko wiyoɓe noon ɓe fof ko harmuɓe, alaa fof daggi ɗum. Naam. Aɗa yerna. Naam. Allah ɓuri ɗum. Naam. Allah jaɓa. Naam. Nelaaɗo sallam ko mawnintee ko. Naam. E ko waɗetee ko. Naam. Taw ɗum Allah welaaka ɗum. Naam. Juuna ɗum haa juuta. Naam. Alaa, Allah ɓuri ɗum. Naam. On pen. Naam. Allah ɓuri ɗum. Naam. Mi naniri haldu haman nasiru wooturu. Naam. Tampata yenneede. Naam. Tampata aybineede. Naam. Tampata ƴetteede. Naam. Ene kadi famɗina lewru mawludu ndu ɗon ndu waɗen. Naam. Wonaan hay yontere. E Naam. tiptobuuji ma ƴeewe. Naam. Omo dallinori. Naam. O wi wonde kamɓe janngoɓe Qur'aana ɓe, ɓe mbi. Naam. Qul bi, aw, caggal a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Naam. Waɗirda mo 16. Naam. Qul bi fadlillahi. Naam. Wa bi rahmatihi. Naam. Fa bi dhalika. Naam. Falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un. Naam. O wi kamɓe yiɗɓe mawluuda ɓe. Naam. Ɓe mbi wonde oɗo aaye ene ari tindinde mawluuda ene dagi. Naam. Aha kay, en dañi kay. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika. Koye ɓural Allah e yurmeende muɗum. Oɗo Qur'aana e oɗo annabi ari e maɓɓe. Ɗum noon kamɓe juulɓe ɓe kay, kamɓe juulɓe ɓe, jaɓɓe ɗum ɓe, fal yafrahu huwa khayru ma yajma'un. Ɓural ngal ko Allah ɓuri ɗum. Kanko o heɓiti, o wi, bonneedagal makko e keeferagal makko e fasiqagu makko e keeferagal makko e wasde mo wonde dagiiɗo e ɓe yaadi e wonde mawluuda harmi e kamɓe fof e harmude maɓɓe. O wi wonde mawluuda wala haalaaka e Qur'an Karim. Ni o wi. Ƴeewoy tibtabuuji mo wona min wi. So montage, haajam alaa e ɗum. So wona montage, haala ko kanko haali oɗo aya, ko kaalɗo oɗo aya, ko oɗo jaabiimi. O jaabiimi. O wi mawluuda ko bida. Keɗɗen moƴƴi. O wi mawluuda ko bida, Allah haalaani e Qur'an Karim. Mawluuda ko bida, kanko noon kam ko riba. Ɗon nganndi riba? Ɗon nganndi riba de? Kanko ko riba. Mawluuda kam ko bida. Bida kam ene moƴƴa. Moƴƴine. Kono riba. Holto yiɗo riba ne moƴƴa? Kanko nduɗo haaldu Haman Nasiru jidduɗo oɗo aya Qur'an, kanko ko o riba. Ko karmu tan mulagan. Sabu o wi ko mawluuda haalaaka e Qur'an Karim. Majjere makko e fasiqaagu makko e naafiqaagu e humam binnagal makko. Kanko biɗo ni o. Kanko ceyfirɗo qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un. So tawi juulɓe ndenndi kay ene belti, ene beltani Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. A yeddi ɗum kay, aan kay ka riba. Wiyataama ka karmuɗo kono ka riba. So riba ne harmi, fa marhaba. Ko an jeyi. So riba ne dagi, ko an jeyi. An biɗo ni onon. Mo wiyani ni o mi haaldani muɗum, mi jogora haalde e muɗum. Paamon ne kadi kala jaabuɗo mi oɗo masala ene jaabani mo. Min mi jaabotaako almuudo de e almuudo. Walla ceerno e ceerno, ko ceerno mum e ceerno mum. Ceerno mum, ceerno mum e baamum, baamum. Ko ɓe jaaboto ɗum. So mbaɗa jaabo. So ɗum ɓe ƴettooje moƴƴaani. Ngannde ko kaalɗum. Koto neɗɗo huccidde e teddungal Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yaha heen bonneedagal haa wiya ɗum ɗon ko haram. E Nulaaɗo sallam waɗaani ɗum, ko bida. So bida mbimi aan ka riba, ka karmuɗo. Toto pawɗa ɗum. O yehi heen bonneedagal makko, o wi lewru ndu e hoore muɗum anndaaka. Ene luura. An kay ko an luura sa dagiiɗo walla sa karmuɗo. Lewru ndu so tawi ndu anndaaka, ko aan woni mo anndaaka. Ba ma kam ɓe nganndi ko juulɗo. Aan min nganndaa ka karmuɗo, min nganndaa to ngummiɗa. A biɗo qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un. Aɗa yedda ɓe ɗo haalɓe ɗum ɓe. Mbiɗa weltaare, weltanaade juulɗo e oɗo jamma wona goonga, ko bida. Aan ka riba. Jaabulam e ma. Mbiɗa ala e Qur'aana. Mbiɗa gila Baqara haa bi Rabbin Nas. Mawluude alaa ɗo jangtaɗo. Heɗo haa ngannda humam binnagal ma e fasiqaagu ma e keeferaagu maɗa. Ngu a jogoraani yantude e juulɓe ka naafiki aan. Innal munafiqina humul fasiqun. An koye ɓen jeeɗa. Famɗinde Annabi sallam, mbiya hay lewru ndu koko majja. Ceerno, humam binnagal ndi waɗo. Gila aduna o diida faade no yaara hen ɗo. Kala lewru dariindu, Allah ene hokki annduɓe ene mbinda lebbi ɗi. Inna iddata shuhuri indallahi 12 shahran, ala e Qur'an. Walla minha arba'atun hurumun. Allah haalani ɗum e Qur'an Karim. Shahru Ramadan haalaaka. An fasiki kuɗaɗo, mbiɗa mawlude ko luura, mate ko an luure hoore ma. Ko onon harmuɓe tan nde luurundere ko mum. Kono wona Qur'an Karim, wona sunna. Mbiɗa ala e Qur'an. Nelaɗo sallam waɗani, sahaba muɗum mbaɗani. Ndeke noon so tawi mi wima an ka riba, ka karmuɗo ene woodi. Sabu sahabaɓe ginnanima. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam innanima. Innani hay innuɗo mo. To paɗa? Mbele yumma Hawa biyeteɗo nana e Qur'ana? Mbi mbele o nana e Qur'ana? Yumma Hawa ene e Qur'ana? Inde muɗum are e Qur'ana? Yummum Nuhu alayhi salatu wassalam are e Qur'ana? Ɓiyi ko are e Qur'ana kam jangtowol mum kono haalaka. Yummum Ibrahima are e Qur'ana? Haɗi ɗum wodde. Faten les, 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 les e yonte ma. E babiraɓe maɗa sawndiɓe Abu Jahli. Are Qur'ana? Arani? Bama Abu Jahli e fedde muɗum. Walid ibn Ghira ɓe ngari hen. Ɓe ngoodani. Wona ko jumla tan haala, an mbiya wonde aɗa harmina mawlude. Ha bonnedagal ma jettoɗa mbiya wonde ene luura. Lewru Annabi sallam jibina. Mbiɗon kala ko ari caggal Annabi sallam mbiɗon ko bida. Amir al Muminina. Ene wonno e zamanu Annabi sallam. Nde ɗo inde Amir al Muminina. Mate ene wonno inde Annabi sallam. Ene wonno e zamanu Annabi sallam. Abubakar de ari wiya ko Amir al Muminina. Wiya ko Khalifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nde Abubakar rutti, ɓe mbi Khalifatu Abubakar, Khalifatu Rasulillah, ɓe mbi ɗum no heewi. Annduɓe ɓe. Ɓe Allah hokki hikma ɓe, hikma ɓe. Kono Ali ibn Aba Talib karramallahu wajhahu. Ɓe mbi ko Amir al Muminina. Ɗum de ko bida. O anni? Wodani. Amir al Muminina nana e Qur'ana. Mbi mbele Amir al Muminina nana e Qur'ana. Ɗum ne sellani, wodani. Nasir, a riba karmuɗo. Ko an yenni hoore ma, wona min yennuma. Bobo Tidiane en ko ɓe ala ko mbima, ala ko mbanma. Mbiɗa koɓe poɗoto ga ko, koɓe mbarkinorto ga, ɓe mallinoro ga ko. So ɓe njehi Makka, ɓe cuuɗat ɗum. Mbiɗa wudere wasifa nde ɓe bertata nde. So ɓe njehi Makka, ɓe cuuɗat kam e kursaji maɓɓe. Ɓe mari suude ko moƴƴi ene boni. So wonano ko mawluda noon. So wonano ko mawluda. So wonano ko mawluda. An gila jibinɗa aɗa yara e duuɓi 5. Ha a heɓi hande duuɓi 75. A tawi jodom ene leli e galle mon. Jodom. Ko mbiyata sakkade ko. So suuɗata ko. Wona suudata, a yii? Haala min? Tawiri tane walla yumma en. A yii? Jodomaji men e liire. Dey, accuto jangoɓe, mbimi. Kadi ko fali force. Ala, wona naam. Mbimi mbeɗa o yii. Ha? Walla jodo moƴƴani. Ko mbiyata mbeejo ko moƴƴani. O yii, en liira e galleji maɓɓe. Wona kadi suuɗa. So tijjanakoɓe cuuɗi wudere muɗum a yetta. Walla ko tijjanakoɓe tan ɓami suuɗde ko moƴƴi. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam nde diina o jippinde hoto suuɗoyi. O suuɗaki. Hande mo yaltude bowal. Mari diina o moƴƴani. Mbimi mbele diina o moƴƴani. Yahoɓe Hafsa nde yahata Hafsa nde, holko cuuɗanto? Mara wona Allah ɓe ndara? Ɓe cuuɗaki. Nelaɗo sallam ne yalti Makka nde. Ene fayi Madina nde. Kañum Aboubacry, hoto cuuɗi? Mara wona Allah ɓe goɗɗo? Imata ko neɗɗo suura e dewal Allah fof ene harmi. A andi ka mayata ka majjuɗo. Mayata ka malkisaɗo. Allah tabaraka wa taala hoto wonno. Suuɗaki. Hay hande so feeñi bone waɗa. Oɗon gandi ɗum. Sa yi kaari yettima Allah kay waɗini, wattini ka dande kay ko cuuɗagol. So wonti ngasa ngas kay. Wonani. No Allah ji keddiɗi wayni. Ko noon tan wayata. Yet. Ɗum holko ari ɗum? An saɗa jagga wirdu a jaggani. A namdaka, a waɗani. An kam ala ko ganduɗa e diine. So wona sey fidde, walla jalkidde. Hefereɓe ngala, janfotoɓe ngala, naafigeɓe mbala, hay hunde ala so wona tan e tijjanikoɓe walla e waɗoɓe mawludu. Hen tan gurdam ma woni. Yet. Yet. Mbimi mbela yiw ñodom jata jata en ene leeri e galleji moɗon. Gila tane nde haɗo keɓɗa ɗo, ha. Joni won fof ƴettoje. Ko mbaɗɗum saka mbaɗa ƴettoɗo? Mom ƴettaki fof yo sukunu ko muɗum. Ha jofte on wiya jomum wele ha tan téléphone denɗi. No mbaɗa he, waɗa yalkinade. An de bandaji ɗi wuccinima e ɗum an. To bandaji am mbeli deƴƴi. No mbaɗi ƴettoje mi ƴettaki ma, mi ƴettaki ma yumba. Waɗɓe oɗon gandi ko mbimi. Ɓe ƴettoɓe ɓe, oɗon gandi ko mbimi. Oɗon gandi ko mbaɗimi. Ade ka sona fasik agar walla nafi walla kefraw. Sona kon jasɓe huɗaɓe. Kon nafigeji muzabzabina bayna baynaji kuɗaɗi. Son keɗima ko boni e ko moƴƴi, ƴefte ko moƴƴi ko naftorɗon. Ko boni ko mbeɗa e ladde. Woto ciftine kam ɗum. Woto jalkite ɗum. Woto ceyfite ɗum. Ko kalami ko fof ko boni, fof ko ƴettoje. Andi ka sona kon nafigeji kuɗaɗe, ko pamɗon ko de, ko moƴƴi ko de, on meeɗani haalandemi ɗum. To gonɗon? Ko gonɗon? Hoto gommiɗon? Hoto paɗon? An riba karmuɗo, an wiyata aɗa harmi mawlude. Mawlude harmi. So mawlude harmi on karmat. Mbiɗon ko waɗani caggal Nelaaɗo. Dewle kewɗe kuma ko caggal Nelaaɗo de. Mofti e baabira mon, yummira mon. Ko ɓuri yawde. Wona on pintannoɗo, nanɗon gooto fof on kaari, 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 kaari. Oɗon nganndi humɓe. Gila aduna o diita faade ɗo yarete ɗo, so wiyama mawlude anndaaka. Lewru ndu waɗa luural. So wonaa kuɗa ɗo e yaadi maɗa. Tip-tipuuji ɗi e jewtuɗe fof, kanji fof no ɗe potiri. Seeɗa ɓe wahabi en, ɓe ngona wahabi, hakkunde luural tan, mawlude ne harmi, ɗum ɗo ne harmi, ɗum ɗo fof. Ɓe heen nana njaabo jamma e ñalawma sikki. Neɗɗo haala ma wima ko so yimɓe ndendi kañum en fof. Ene mbelti Nelaaɗo sallam. Alay sago koye weltaare, Allah weltani ɗumen. An mbiya wona goonga. Yo wonaa goonga, mate kamɓe Madinanaaɓe. Weltaniiɓe Annabi sallam e tahta sharia ɓe. I mate ɓen wona ko weltaare wonno e men. Walla ko sunna. Walla wona weltaare. Mbiɗa mawlude alaa Qur'an. So tijjanankooɓe cuuɗi gudi mumen yo, e so cuuɗi basi mumen yo, e so cuuɗi fof fof yo, aan kay reeno tan. Mate aan aɗa waawi naatde Makka, njaltina habalde ma nde mbiya aɗa tawa duwaaki tu. Ma waɗi bondorore. Ɗinkin paya Kaaba. Ɓe ngadda ka gorko taw wona waare ma de. Mate mbiya watta waare. Ño wartani en sata noon ɗo gorko. Kono fijirde ɓe ndara. Laawol tijjaani waɗete haa ne maayde a fof. Tawɗa kene waɗe. Woni koye waɗeede. Haa maayde rondo ma tawata ɗaccata geɗe kene waɗe. Hay huunde ala ngustata hay. Mbimi so tawi ceerno waawa nanude neɗɗo aljanna walla goɗɗum, holko mbajorɗon? Ɓayri ceerno waawa nanude aljanna. Holko mbajorɗon? Mbajorɗon de ko mataw haɓe mbaɗa ko moƴƴi. Nafa ɓe. Ɓe ngoppa ko boni. Nafa ɓe. Andi kay moddidde kam so ari haa ɗo. Maleede e wasde maleede e malkiseede. Kono neɗɗo abada dañata gollal faade Allah so wona taw gollal moƴƴal. A rewata Allah, gollana Allah. Naata aljanna. Gollana hoore ma ko jiɗɗa. Allah puncinma e maggol. Allah ko mbawɗa heen. Koto ɗum fawi? Mawlude en harmi. So harmi karma. So harmi ka riba, an riba kuɗaɗo an. So mawlude ko bida mbimi an ka riba. Aɗa andi dana mi mbaɗanduma. Yal ma njaabo. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un. Mbiya ɗum wona dalilu. Yo mawlude Allah e Qur'an. So mawlude Allah e Qur'an kam ko weltinde Allah, ko weltinde Allah, ko weltinde Allah sallam, Allah welti hen ko ene Qur'an. Walla? Ɗum Allah e Qur'an. Ɗin Allah welama tan on sa gila diine yahani hay ɗo e Sadil. Hakkude tan Makka e Madina. Ɗon diine yaranno. 70 gorko tan ngari mbayima Annabi sallam. Allah weltima e ɗum, haali ki leki, haali ko ɓe dañata, haali fof. Weltanima ɓe kamɓe. Saka hande zaman ujunnaaji, ujunnaaji. Kamen fof dande wotere, konngol ko gotol. E Annabi sallallahu alaihi wasallam ko goto. So tawi oɗon kada mbiɗon neɗɗo wawa tefande neɗɗo ga. Naata aljanna. Andi koye majjere huɗere e wonde heferɓe kay nafiqeji kuɗa muzabzabin en huɗaɓe. Ɓurani on. Onon yeddoɓe tefano neɗɗo, tefo neɗɗo, tefan neɗɗo naata aljanna ɓe. Mata ko hande kalton ɗum? Wiyama alqiyamata janngo. So Adama arama. Ko wiyata? Wiyata ko mi wawa? Payoto Ibrahima? Adama de wiyani payoto Allah? Adama wiyata ko payoto Nuhu? Wona? Mbiɗon neɗɗo wawa tefande neɗɗo. Te Annabi sallam mo Allah hokki kañum goto tefande yimɓe o. Allah wawi tefande on lakara sa gaga aduna ka. Saka ma ñaamo lacciri hako. Walla kunjali. Ha? Ñamowo yaay boy. Yedde wonde Nelaɗo sallam ene wawi tefande yimɓe walla neɗɗo ene wawi tefande yimɓe. Nelaɗo sallam so are Adama. Adama adi. Adama de wiyani ɓe payoto Allah. Mari armeji ɗi jowum. O wide ko payoto Nuhu. Ɗi Nuhu de ko tani. Walla. Nde ɓe ngari e Nuhu, wi ko ala. Payoto Ibrahima. Nde ɓe ngari Ibrahima, wi ko ala. Payoto Musa. Hay goto maɓɓe rewani fato Allah. Yimɓe hay goto maɓɓe, hay goto annabaɓe mbiyata payoto Allah. Goto fof joffata ko goɗɗo, mate goɗɗo ko Allah. Wona mbiɗon so neɗɗo rewa neɗɗo walla goɗɗum e goɗɗum woni e sirki. Toon. Muusa son ngari e muɗum e Isa. Isa alayhi salatu wassalam. Hakke makko weltaade e weltanaade Annabi sallam. O wi ko, "Inni rasulullahi ilaykum jami'an," no fof. "Wa mubashiran bi rasulin." Mbaɗa weltinira on noon nelaaɗo garoowo o. Caggal am o. Ismuhu Ahmad. O wi de ko mbaɗa weltina on. O wiyaani mbaɗa yeertina on. Walla mbaɗa reentina on. O wi on ko mbaɗa weltinira on. Ko Isa welti ko, ko meere. So julɓe mbeltiima e ko Isa welti ko, ko meere. So ɓe ngari Isa, Isa wiya ɓe, Nelaaɗo sallam, so ɓe ngari ɗon, yo ko min hulaani, ƴaŋƴaaki, yeddaade, sikkitaaki. Kabiran wa aziman. Futuro yoni, musiba ken addana koreeji muɗum musiba. So tawi mawluda e harmi kono harmuɓe, hatta mawluda wadde hannde, hatta ɗum wadde janngo. So tawi ko bida, hatta mawluda waɗeede. So tawi sahaabaaɓe mbaɗaani, yo sahaabaaɓe njooɗo. Hatta ɗum waɗeede. Hatta ɗum mawnude. Hatta Nelaaɗo sallam manteede jamma e ñalawma sakkiiɗe. So wonaa no kaaɗi walla fuure walla ɗaayri, Nelaaɗo sallam nde wuuri nde. So o mantaama, o weltoto. Kadi o rokka. Nguurndam makko e mayde makko fof foti. So o mantaama, o weltoto, kadi o rokko. So o ñaagaama kadi e yaafuya, kadi o yaafo fof ko jikkuuji makko. Mbele noon so tawi yimɓe ndenndiri e ɗiin ɗoon jammaaji e sifaade mo kanko Annabi sallallahu alaihi wasallam, e haalneede mo, e haaleede ɓure makko, e haaleede no Allah hokkiri mo, e ɓure ɗaɗo ko jiida e mum binniiji. Hono maaɗa aan biiɗo ɓuri faydillahi Ibrahima, aɗa yedda o aan keefeero aan faasiqi o. E hono maaɗa kaalɗo ñande en maayde makko, ɓurti nguurndam makko ene haala maayde makko. Haalaani maayde bammum. Ene haala maayde Annabi sallam e nduɗo lewru, bonnude ɓerɗe julɓe, faasiqeeji kuɗaaɗi. Qul bi fadlillahi bi rahmatihi. Oɗo wiima nde ɗo weltaare julɓe fof ndendata, mbeltano Nelaaɗo sallam, taw Allah wondaani muɗumen. Ene woodi? Mbele a jannga laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Nde Allah wela ɓee ɗoo julɓe nde. Nde ɓe mbaayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɓe mbaayi alay sago maayde e nguurndam fof foti. Ko Annabi sallam. Ko Allah wi, "Laqad radiyallahu anil mu'minina." Kadi Allah haali nokku o. Tahta shajara. Ɓee ɗoo ndenndi e nder jaɓa kadi. Ene manta Annabi sallam, ɓe en donkanno bayaade mo. Mi namdi. A haalata yimɓe nana? Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Fa alima ma fi qulubihim. Wa anzala sakinata alayhim. Allah welaama ɓeen ɗum julɓe baawondirɓe maɗa 70 ɓe. E les lekki kiiɗo. Allah ene anndi ko woni e ɓerɗe maɓɓe. E nunɗal e goonga. Waɗooɓe mawlude ɓe. Allah ene anndi ko woni e ɓerɗe maɓɓe. Ko nunɗal e goonga. Wona a har mi helatɗo. So wonaa noon ko mawlude ko e gonɗe ha nana ko boni. Ha? Ɓeen de ne mbaawi ndirde Allah jangtiiɓe. Laqad radiyallahu anil mu'minin. Ɗum de wonaa mawlude wonno. Ko here wonno. Heeferɓe ɓen dogi en mbaɗi fof. Is yubayi mbaɗ mi arema. Ko jooni? Is yubayi'unaka tahta shajarati. Allah haali hay lekki ki. E teddungal ɓee ɗoo yimɓe. E neɗɗaagal ɓee ɗoo yimɓe. E imanaagal ɓee ɗoo yimɓe. Lekki ki en annda. Lekki ki ne kadi ko yehi haki ari e zamanu Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Kala ɗo ɓe ngummi, so ɓe ngari e lekki he, kam fof ɓe taaro e lekki he kadi ɓe waxayata, waxayata ɓe. Seydina Umar soppi lekki ki, ɓe njogori wattude ko sanam. Ɓe njejjita ko ɓe njahanno. Sa anndaa faasiqe kuɗa ɗo. An riba kuɗa ɗo. An ribal fadli kuɗa ɗo. An mbiɗo ni o. Mi haaldaani hay gooto. An gooto kaaldumi. E jaaɗɗo e maaɗa wiide mawlude harmi mbiyon ko karmuɗo. On fof kono harmuɓe. Ko Nelaaɗo sallam wi on walla ko waɗi on? May mantooɓe Nelaaɗo sallam holko mbi, holko mbaɗi? Holko harmata e mawlude so wonaa karmuɗo? E gadduɗo heen ko harmi? Rewɓe e worɓe ndendata, ko harmi wattaake. Rennduɓe ene manta Annabi sallam. E rennduɓe kañum fof junngo wooto, ndokki Annabi sallam min njaɓiima nguurndam e maayde. Ɓee ɗoo so tawi koye men ngonne, njaɓata mo nguurndam e maayde. A faamaani, mbiɗa alaa e Qur'an. Ko an woni mo alaa e Qur'an? An faasiqi kuɗa ɗo. Innde ma noon woni e goɗɗo tan ka faasiqi e ka riba. So tawi mawlud ko bida, an mbimi ka riba. Naam. Bida kam ne dago ene moƴƴi, e lewru nde ene moƴƴi walla moƴƴani walla waɗi ni. Naam. Kono riba, naam, yimɓe lewru nde ne haram mum, an ko noon mbaɗa. Naam. So riba ene dago tan aɗa dago. Naam. Mi yaatirta e mon caggal hay seeɗa, foti coobigel. Naam. So montage yo, so ga pari, mbi mi yaatirta e mon caggal fodde Qur'an Karim, naam, e yidde Annabi sallallahu alaihi wasallam, e Qur'an Karim, e yidde Lawru Cheikh Ahmad Tidiane, e yidde hooram. Naam. Abada mi yaatirta on caggal. Naam. Kadi ko jam tan wonata. Naam. Way musiba gooto alaa. Naam. Ɗi foti. Naam. Nani? Naam. Laqad radiyallahu anil mu'minin, onon fof ɗon janngi Qur'an? Naam. Mbiɗa wonde Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam haalani mawlud? Naam. So haalani mawlud, haali yeru mawlud? Naam. So haalani koorka, o haali dewgo koorka? Naam. Walla so haalani koorka, o haali yaaɓa? Naam. Walla o haali taske? Naam. Muri, muus e jeeri fof ɓikkon uludu? Naam. Kala ɗo Nelaɗo sallam waɗana moƴƴere, waɗi moƴƴere, sahaba mum waɗi moƴƴere. Naam. Allah mantiɓe koɓe mbaɗiri dow ɗum ko. Naam. To Suratul Fatih. Naam. To no wi ko laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq. Naam. La tadkhulunna al masjid al harama insha Allah. Naam. Kadi amina muhalliqina ru'usakum, Nelaɗo sallam. Naam. Nde o gayni kanko Allah goonɗinde koyɗol muɗum. Naam. O wi ko an e wondiɓe ma fof mon naat Makka so Allah jaɓi. Naam. Haajande Allah. Naam. Ko haali kadi komi jogori ɗum. Naam. Ru'usakum wa muqassirin la takhafuna kule. Naam. Faalima ma lam ta'lamu. Naam. Kanko Allah o anndi ɓe ko ɓe nganndaano. Naam. Aɗa yiɗi? Naam. Ɓeeɗo 73. Naam. Wallahu alam. Naam. E won e defte ko tonngi. Naam. Ɓeeɗo nde mbelti ko Ansaarankooɓe ngummi ko Madina toon no wara. Naam. Ana payi Makka. Naam. Quraysh en kadi alaa heen. Naam. Hay gooto. Naam. So wonaa mo Nelaɗo sallam nodduno, naam, yo ar wona seede, naam, no ɓe mbayortoo ni. Naam. Ɓe Allah wi, naam, Allah welaama ɓeen. Naam. Ko Allah wela e maɓɓe? Naam. Ko ɓe mbela Annabi sallam ko walla? Walla wonaa ɗum? Ma ede bonde roore ba an halto man nasir ɗum. Naam. Ko ko ɓe mbela, mi namdi on. Naam. Mbele Allah welaaɓe ko ko ɓe mbela Annabi sallam ko walla hol ɗum? Hol ko wela e maɓɓe? Wonaa ko mbela e Annabi ko. Hol ko jibini welaade Annabi nde wonaa diine o? Naam. Allah adda e Annabi sallam ko ɓuri diine o teddude. Naam. Teddini e juulɓe ko ɓuri ko ɓe teddinta diine l'islam ko. Naam. Juulɓe o teddi. Naam. An mbiɗa bagata ha biru binna. An aɗa anndi Qur'an? Naam. Ha? Annabaaɓe no ɓe ngoni ne, hon, Imam Moussa no wiyete? Naam. Qur'an addi. Naam. Ko ni wiyete? Naam. Ko addani? Isa ibn Maryam. Naam. Wonde Adama? Naam. Isa gooto. Naam. Yummo Adama. Naam. Heddiɓe. Naam. O waɗi jumla jumla? Naam. Imra'atu Fir'auna. Naam. Asiyatu. Naam. Wonde ko julɗo kono addaka? Naam. Yummum Yahya. Naam. Wonde ko julɗo kono addaka? Naam. So ndiwama tan, so mbaɗa majjinde ko mam binneji, ko huɗaɓe Allah huɗi. Naam. So majjinde ko Qur'an wiyani, Qur'an wiyani tan, ayi, kanko de ko Qur'an wiyani. Naam. Qur'an wiyani kay yata ko kalɗa ko ɓe ganda Qur'an. Naam. Kono wona anduɓe Qur'an kay ɓurma andude Qur'an. Naam. Saɗa haala kay Qur'an addani, naam, ɗum kalata ko nder suudu ma. Naam. Kala e almuɓe ma. Naam. E geɗel ɗimmel kadi, huweragal moɗon e baccogal e majjere moɗon. Naam. Oɗon jedda ha jedduɗon e nder koye moɗon, ha yeddi kenaji moɗon taƴa. Naam. Jeddon, naam, ko moƴƴi, naam, jeddon waliyagal, jeddon wirdu, jeddon fof, jeddon fof, jeddon, jeddon. Naam. Ha nduɗon jeddi ɗi kadi ha garta e nder koye moɗon onon fasiɓeji kuɗaɗi holɓe en. Naam. Wiyoɓe neɗɗo wawa naɗude neɗɗo aljanna walla ɓe wawa naɗude tefa neɗɗo aljanna. Naam. Mbiɗon neɗɗo wawa naɗude aljanna. Naam. Mate onon ko mbajotoɗon ko on jejjiti koye moɗon, jiɗɗon ko yimɓe naata aljanna walla ko jengol? Naam. Mi namdi. Yala kala gonga tan ƴeewe. Naam. Banda kala keɗiɗo dande ma e kala naw pulaar. Naam. Mi waddi ɗum e Allah. Naam. Kamɓe wajotoɓe, sunniyankoɓe, tijaniyankoɓe, gaji, kala ɗo neɗɗo ummi, kala julɗo ɗo ummi dari. Naam. Wajorto yimɓe kam ko ha male walla ko ha mboore. Naam. So neɗɗo nanni goto maɓɓe konngol, naam, Allah yaforimo ɗum. Naam. Ko nanni maɓɓe ko naata aljanna. Naam. Mayde bonde onon mbiɗo onon gandi. Naam. Iñoto fof ɗum keɓa, ngala Rasulillah, ngala Rasulillah, waɗi ni Qur'an. Ini onon mbajortoɗo yimɓe ɓe ko ha male walla ko ha balgisi? Naam. Ala. Naam. Ala. Walla ha male. Naam. Iyo kamɓe ko no foti mbiyoton ɓe, no foti jiiɗon e maɓɓe mbiya neɗɗo wawa nanude aljanna. Naam. Iyo ɗo dari jamma jala ɗo pooɗa yimɓe yo ngar naata e Allah, yo e lawol Allah. Naam. Fad'ullaha mukhlisina lahu dina. Naam. Nodde Allah taw ko laɓɓinɓe, ko laɓɓinɓe fof fof. Onon tindana yimɓe yo ko boni, yo mbaɗ ko moƴƴi. Mbele ene male. So yimɓe ɓe maldaama sababu woni moɗon, mbiɗon neɗɗo wawa naddude aljanna. So tawi kalton neɗɗo yimɓe ko ha mbasa male payla kara. To neɗɗo wiɗo ga Rasulullah mi taƴi kaake. Hey. So wonata koye mawlude goɗɗo. Ɗum no ƴeewta, yo ɓe ƴeewta ko ɓe kalata ko. Wona mbi neɗɗo wawa tefan neɗɗo aljanna, neɗɗo wawa naddude aljanna. Jooni ko ɓe mbaajoto ko, ko nafata? Ala, mbimi ko ɓe mbaajoto ko nafata. Ha? Ko ɓe mbaajoto ko, wona ha yimɓe male. Yo oɗon mbaɗa e huuri jamma, yo oɗon nanga, kadi oɗon dutto, kadi oɗon cerfita, cerfon laawol Tijani, cerfon seera, seera. Taw ko koye moɗon, ajji soofi, to yaddata. Mbimi ajji soofi to yaddata mbiya, est-ce que? Ma, ko ɗum kay woni jabol, kono est-ce que? Est-ce que ne wiye est-ce que? Ajji soofi. Mo yaddata? Mi an a namdo aɗa baajo yimɓe. Ɗum ndel ɗon fof, wonata wiyani, Nelaaɗo wiyani, waɗi ni, watti ni. Oɗon mbiya oɗon ngitta yimɓe, bonande oɗon ngadda ɗumen e peewal. Ɓi oɗon kadi on njiɗa kadi wonde kadi mbiɗon kadi neɗɗo wawa naddude aljanna. Ɗum noon so tawi on njiɗanani yimɓe aljanna, on njiɗa ɗumen moƴƴere, payla ka. Ndeƴƴe. Tawi neɗɗo wawa an naddude aljanna, hol kalto? So tawi neɗɗo wawa naddude neɗɗo aljanna, holko kaala toon? Fa dhakkir, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Wa dhakkir, wa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Fa dhakkir, in nafa'ati dhikra. Ciftin julɓe ɓe, so tawi ko ciftinta ko ene nafa. So tawi ko ciftinta ɓe ko ene nafa. Ko ciftinta julɓe ko. So tawi nafa paylet. Ɗum ndiwi ɗum fof, jooni on ngoppino laawol Tijaniya. Paaɗon e Salatul Fatihi lima woliga. Oɗon ngabba, oɗon ngabba. To bone ne taaro ka tan ko duncoowo meerete. Oɗon ngabba. Haa on njettiima Annabi sallallahu alaihi wasallam. On ndokki heɓrude ɗum. So wonaa wiide mawluuda ko bidaa. Fasigaagu mon e keeferaagu moɗon e naafigaagu moɗon. Onon. Haa jofti aan jeddoowo ɗo, qul bi fadlillahi bi rahmatihi. Naam.